Amadou min de kam ayi gila ngarmi bo mi dañi gacce yottaɗo mbaɗon ɗo jooɗi ala tumi natani way Amadou min oɗo korko no muusa yam torop koko ha heddetako ko sa heddiyaki tan korko musade ma ya waɗa hortade Amadou sinno kejjare tan kay jam waɗa sinno kejjare tan Amadou jam waɗa haɗan ko ɓuuri muusde daña koɗo jiiɗa ɗum teddinde noon ka ɗum teddinde Amadou gila garɗa ɗo ha hande mi ronkima teddinde wide ko eri anani hande sona capantati binta totti joom pour locol muru hay darami ala ɗo wallahi locol muru sakkoto ngol walla pour kumtorɗen ɗum Amadou ko kumtortoɗo locol mburu ceerno Mody enen tato ɓe henne ko locol mburu jogoɗen humtorade ha ceerno Mody a trompi kama Amadou ay min ceerno Mody kam innama ade tan te mi wawa dañde ko nelaɗo ala a wawa wadde kam nelaɗo noon hoori ha humtari yoni Amadou ala ko humtori humtori ko tamaroje a ɗattuɗin haalulaji ko woni nelaɗo ko ala e ma ha mi ala de nelaɗo ɓurɗo tagore foof aɗa andi sa yiyata fon ɗum hoore maɗa funtat ɗum ceerno Mody holma mu ko gayno guel nano laddeɗa en ɗum donde ma sino toor ha aɗa waɗa hoore ma e nelaɗo aɗa andi ko woni ceerno Mody yinoon yimɓe ko ñaami ha alani kajji ɗon wujjeya hol jiɗi ha wujjo ɗum wawa wujjude Amadou an haali haala ka nelaɗo ko Allah tagui ɗum nelaɗo hoori ha kumtari yoni Amadou ala ko ñaami saka min min mi ala saabu nelaɗo ala ko ñaami tan andi a dañita ko ñamda mi yaltimi yiloyim min mi wona nelaɗo an a wona nelaɗo tane wona ta ɗum nelaɗo ceerno Mody way koye kanko ndewetende sedde o kono wona yende makko heege de Allah wiyani yende makko heege de anani ko woni nelaɗo ko ala e ma moto jiiɗe warde ko hoɓɓe mon tan mbiyon nelaɗo hoori ha kikiri ñaami tandarma nelaɗo la ilaha illallah goto ne wawi wurde ɗum anani ceerno Mody woto yiide woto warama e balɗe joyi fuɗɗen koto balɗe nayyi ma anda min fuɗɗima yiilede guila e joni ha sono sappo e joyi ni to paaɓi ala e saago noon saabu ko jiimi ɗo ko ara tan taw kumtiɗa ɗanotoɗo ha 11 heures joom galle 11 heures aɗa leeli aɗa ɗaani dewal ma no leelino ɗaani inchallah o pullo futde ko arani kono gacce ngala e makko Allah no seedi ma humto Amadou salata finata yiilo yo adda ha wayno leydi Allah no moƴƴi Allah kay no moƴƴi nde ko nani haalama noon non min sa wino Allah no seedi sa wino mi arata Allah jarama min de cikkumi gargol ma e gallam o wona ñamde adduma ɗo kono garmi ko hawrde ɗo korɗo yiiɗi ko ñamde ceerno Mody eyi Allah no moƴƴi tawi ko ni tottam sa kam mi hoota Allah no seedi tawi ko ɗum mbiyatami tinno jooɗ ma hum wannimi ar jooɗ a hebbini hen ɗaɗi kadi nda kam ɗo ara horenam aɗa rewi téléphone ngaji ara horenam ara ɓe aɗa yiyami kilo ɓuur min goto ɓiɗa fiɗi kilo ni waɗa jogui ɗo potisita gonɗo ɗo ono ay sooda 3 kilos ana yaltuno eyi mi yaltuno ha honto mi yaltuno ɗowtugol Mody am woɗima on joyi o yeehi Guinée Guinée eyi kodi ko jam ko jam tum ko yañawdoyagol kadi o sella ami o woluno yo sella o sella fus ko rafi o ronkinimo e o sella ala o sella nani ndeysan haɗa o tampi moƴƴa noon jemma fof min ɗanatako eywa aduna Allah rokkumo jam amini joni kono kanko kadi on ko attirma ɗo fi ya wuuru fendi ɗo kay hay fus o accirama anda si o yeehi si o nelda kono accani hay fus Allah akbar ɗanni ñawɗo wawata neldugol saabu gollata gollatade nelda accani ɗo fus o accaɗo e ande wiɗanama ɗum no saabu ka neɗɗo moƴƴo hiɗa laaɓi reedu hiɗa teddi yiɗa yiide gude goɗɗo no tampi mi yiɗa yiide aade no tampi fes simi banggue debbo mbiɗa jogui faible ka debbo kadi a kene moƴƴo a ɓuuri lam moƴƴude joni aɗani on ɗum faala kala ko faalaɗa tettola wolo nan simi wawa mi ala mi yaltay mi ɗaɓɓita fiima mi jonnuma aron jarama kadi fi probléme goɗɗo fi ɓeeɗo wonɓe ɓe o galle ɗo toɓe holle dose toɓe wi ɓe ngabba ka hoorema jaɓata ay komi ari ɗo ko ñamata koɓe ñamata ɗum ɗo fes ko ɓornotoɗa ko ɓeygu makko ɓornota ko ɗum ɗo ɗum ɗon ɓe ɓurama ka Allah no andi kadi galle oɗo o jeeyama fus komin fof min luumo
o luluɗo ko suulu e waɗi o wallahi non fi honnomo dosa on wa goltu joni noon e ɓeygu makko sikkata hunde fof ko doole ɗa doole ko hakkille foɓe witimo darta gasi hakkille noon ko tous ay fuso ala e hakkille andu hoorema koy ko an tum woni ɗo ka suudu ma fulla e fayida nani kala ko falɗa wonno nani on jarama jarama kadi yalla winda on merci que boy on jarama jarama ndeysan elle fino ko be ngalla ni dinay bima mi ronga e bima mi golla e bima Allah de Allo Hammer sawa aɗa selli eyi mbimi mbiɗo jogui ɗo leɗɗe moƴƴe eyyi leɗɗe pour débiteri kay eyyi ala mi wantirte tan Allah ɗa se mi wantirte tan mbimami en kawrat solla joni eyyi ala 10 000 tan ujunnaji ɗiɗi timmi sarse mbimami ko sarse woni ɗo eyyi ala probléme 7500 e ujunnaji ɗiɗi kay annene fof gotum fawna men temedde joyyi ɗe boy ɗum tan mbawɗa e joni waddimi ujunere temedde jogo gacca mi arta 2000 o eyyi d' accord manil boy joom saret o Allah ɓoto ar galle yo so ari ha konne tournal ɗo yo dara ɗon tan nodden kam eyyi mami yaltin leggal ngal gotal nani eyyi ko yalto mbiyamami yalto merci boy amen ok moƴƴi Sall Diaby yo waɗam signe tan nani eyyi ok merci jarama eyyi ko noon yaari mbimami leɗɗe ɗe to woni ɗo meeɗa ɗo dirde te galle wala gujjo mi yiyani leɗɗe nawama joma fo wat kala ko beleɗa wat min no laaɓi kam mi ƴettani ɓesgu kam mi ƴettani ala base eyyi Allah jarama wat ko belɗa wat ko belɗa gulala rentama tan feetani ha neɗɗo so hoori teɗum oɗo ustata haala beñ moƴƴani korka Amadou mi dañ ko muusimi Amadou ko a faami ko sukaɓe mbaɗi kam ko no mettimi holɗum sa yi joom gallenoɗo kam dépasse Amadou leɗɗe joyinoɗo ɗe wona yiide ñande gartade eyyi sukaɓe damisi foof nawi mbiɗa ko joni joom galle kaldan noon pour mi lamno guura mbimam yo wat kala ko weela ceerno mawɗi ala sago ɗo hay ko wona leɗɗe ma wujje o galle debbo ma nana ufi nder tan yaltata an to jiiɗa fo aɗa leeli galle ma waɗa surveillé natan ko ƴewon ko natata ko yaltata ceerno mawɗi he Amadou neɗɗo kam cikkum kala ko mbawɗa wujjude ha lewru korka sabdu ramadan garita wonɗi gujjo e ramadan waɗa gujjo nande ramadan ma laab kono ma laab kañum e joom galle o ma laab taw gujjo wonda ko ramadan ma wonde joom galle mimo kala ko weela yo wat nda o joom galle no ɓawlireede ko waɗat te mo jogui gandal wallahi lazim Amadou ala ko waɗata mbimi min de o noddi kam eyyi o wi kam yam haalnawɗo leɗɗe walla weddomo korte mimam weddo ko korte mimam weddo ala ceerno mawɗi a juumi Allah no seydi a juumi an aɗa ƴeeɓa tan saabu leɗɗe neɗɗo weddo korte saabu leɗɗe gujjo leɗɗe kay on kay nuski ko korti gujjo leɗɗe ɗe Amadou
min ñande mbimo jarani weddade korte o wi ko min wujji leɗɗe ɗe emo wimo noon tan mballa on ɗon ala yo wat ko wela nguuram laaɓa wimo an est ce que ko sirma tawgol ko debbo ma so widdima debbo ma korte noon min mbaɗa andi binta noon a mbaɗa andi binta noon kono anda ceerno moɗo won noon min e binta duuɓi jeeɗiɗe min ɗo attention woto naati korte wimo yo accu korte ɗe amadou tottan numéro ma ala aɗa laaɓi ɓerde amadou eyyi mbaɗa anda ñaagotomo jaran ñaagaji woto wat boɗe accu ñagoɗen mo ceerno moɗi wallahi mi ñaagotama yo wat siballa tottam numéro ma tinno mi ñaguima ya juur ko jaɓa tottam numéro ma wawa ceerno wat ceerno moɗi allah ɓerde an assalamu maaleykum salam toɗon kalasam bo an boye ko an on sa andi ko leɗɗe kecce tottama toɗon kalasam ligguey fof boni gol subaka joni hollen leɗɗe o omo andi leɗɗe gonnoɗe ɗewre on noddi kam kam bindi kamɓe probléme aji mone wonne liggey ha e toɗon kalasam boy an leɗɗe kecce mi lirade totan 8000 francs am mima wawa lirde ɗaɗe mbi totan 8000 francs trois millions mi rokkude mbiya ko ɗum min aɗa wa tan trois millions toɗon kalasam boy warte a muttoɗa 3 millions amadou toɗon kalasam min mbiya docteur numu joom sun mamadou yaltigal an amadou min ma boy mom totte 3000 mom totte 3000 yaha ham yas garami tottuma 3000 baboy mi yiya dañde probléme quoi après mom nul boy o totta kam 3000 mom totte 3000 joni noon boy artirta leɗɗe yo artir leɗɗe ɗe he sukku kole amadou an woni mbam amadou an mi wiyani boom leɗɗe gujjuɗaɗe way amadou tawi har rokkata debbo mamadou 3000 yo fewnu kumtade amadou min noon amadou eɓe juumi amadou aɗa andi ana waɗa kam barke ala ɗum ko erreur tan min nde ballo ko ganmi ɗo ko mi ñamani waɗi vitamine joni noon mbiɗa yiɗi ñamde waɗi vitamine joni noon ƴewmi leɗɗe ɗe mbimi ɗe ɓooyiɗo mataw on cohlani a faami mbimi oɗo boyar mi yeyamo kam mi dañera so guelam gotel amadou neɗɗo yo reno yeyde ndimago mum amadou ko muusi wonde ndimago ma amadou a fota ko wujjude hande joom galle o ne takki kam guya situation oblige tan wonno wallahi joni noon yaafo sibal joni wima affaire korte ɗe mbinɗa ɗe noddum mbiyam leɗɗe ɗe gar ditama heureusement o boy allah andi amadou ni kam taw gol e mbawa hoddude newogal ala ko erreur wallahi tampini ka amadou yaafo sibi allah wimo korte ɗe yo wop alhamdulillahi rabbil alamin hay o erreur allo ousmane eyyi mbaɗa e tampere eyyi alhamdoulillahi rabbil alamin yettere allah leɗɗe ɗe mi yiti ɗum ko boyoji tan gon kala ko jinnaɗa waɗ mbiɗa holde ousmane allahu akbar Ousmane allo